weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ɓokki sabbundu e nder galle ceerno mahamoudou thiouna sinthioumbal duɗal qouranil karim ngal ceerno ibrahima sall ko on waktu yoni ha to camɓe e nder duɗal ceerno tafsir an kame ceerno mamma won e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruji men to leydi ndi sénégal hanki o farba ngom ɗahiru sar darima yeeso sariya leydi ndi ɓe kettama e haalande ɗahiru sar oɗo saaha wo laɓɓini no fewi farba ngom e ko tuuma ko hanki onon vidéo ngaji kewɗi jirlima ngam wiyede farba ngom accitama ɗum wodani kono ene yiɗa to leydi Mauritanie ko ene tolno e ujunnaje 5 litre carburant woni ko tetta tettuɗum ko duwaña mo hawdila harbi fano ko ton to leydi Mali ko alda e yamirore to leydi Mali teskama ngakkugol carburant yoga e nokkuji taw koye Bamako e hoore muma gila e motoje hay otoji kala ko ran juɗɗo no fewi hewɓe kolliti oɗo saaha guuri hen ko caɗele mawɗe no fewi to Guinée Conakry ñawore nogas jeetati septembre 2009 taw koye dawal ɗimmala udditi subaka hande o toon to tribunal mo Conakry Ouagadougou hanki o jippima toon nelaɓe hoore joleydi Nigéria arɓe yafade ɗum ko caggal nden diwawa militaire juuri ko alda e yamirore toon to bowal aɗa diwaje ngal bobo julaso kabaruji men ma naw men ha toon to Côte d'Ivoire ma en dia ha toon to a Gabon Niger Burkina Faso Ouganda joolam jaɓeri jadaten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbothia musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yoga e ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badara Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambie jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma salade aadi ɓuuri fettude aadi
ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuude jinneji wi ko fittata aadi mo adondire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jadinde ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijani Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani on gonduɗo e prostate hay sino prostate ma koko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tijani Diallo andina dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande sappo e jeetati bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mine ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba gartaten koye ñalawma hanki o ɗum ko Dahirou Sarr hanki huccodirno e ngal cetal toppitiɓe wonande gueɗe dirtinaɗe taw koye ngaluji e sifa mo rewani lawola e nder leydi ndi Sénégal kanko Dahirou Sarr noon hanki o yaltini haalande makko teni kadi o jabtima kala namde ɗe o namdono kala o holliti oɗo saha kanko wiya ko temedere e nogase 5 milliard woni tan ko rewra hakkude makko taw kadi koye Farba Ngom o holliti so tawi ko dossier golle diwi ɗon ni yeehi ha yettoyi 330 ko fawi milliard ko wona ɗum ko kadi hande omo rewa laamu leydi Sénégal kene tolno e 6 milliard o holliti ɗen golle kala no jaari taw kadi koye sifa laaɓala wonani ni e sifa mo ganduɗa ene rewi wone gueɗe goɗɗe kala e nden haalande noon o laɓɓini hen no fewi Farba Ngom e gueɗe tumatɗe kala wonko haali hen ko heewi no fewi ala koye dis wona jappi nofuru gam hettede nden haalande ko sahanga wonande 15 heures ko nden Farba Ngom ari ha yetti 17 heures kañumne hetta nden kamɓe ɗiɗo kala goto kala ruttiɗo iwnoɗo ko wona ɗum konon avocat ji mabɓe ha tenti avocat ji Farba Ngom waɗi ɗabbande heesere beele oɗo saha wonande kay Farba Ngom wawa accitede hay so tawi woni koye dow sarɗi hanki o noon en jii vidéo ngaji kewɗi kay ne gonde woni audio ji ne jirlo gam wiyede Farba Ngom accama ha ganduɗa waɗi noon namde kewɗe no fewi e dinguire ha e laylati ɗi kala firti noon ko accaka kono oɗo saha kamne ɗamina tene ene yiiɗa ñalawma hanki o noon mowodire kewɗe mbaɗi toon to Matam ha toon to Agnam kala to hoore fone gam oɗo saha ɗaminade beele kay wonande Farba Ngom e Dahirou Sarr kala mbawa accitede hanki o kadi toon to tribunal de Dakar hewɓe kadi gaari gam dusdeɓe e hollirdeɓe kadi amin gondi e dow muɗum ɗon noon hewɓe kolliti ɗiɗo dossier ji ɗiɓe nanguiraɗi kala ko dossier ji dawrugol ala kala
ko somi caggal so wona tan ɓuram doolago e ko nandi hen caggal nde ɓe kettaɓe kaali ten kadi ko ɓe kaali ko ɗum tigi woni ko nanni ma arto e kan haala noon wonde avocat ji makko ɓen joƴƴinɓe ɗerwol beele o Farba Ngom wawa a accitede keddoɗen koye leydi ndi Sénégal garteten koye dental landaji hande o taw kadi ɓe mbaɗi hande o conférence mabɓe on conférence noon ɓe garti wonande kay koko fati e banggue laamu Pastef ko ene tolno e duuɓi ɗiɗi mankuɗi seeɗa ala kala ko gasi haydara ɗum noon wonande FDR ngal cetal hande ɓe mbaɗi bila ɗi duuɓi ɗiɗi Pastef ɓe kolliti ala kala ko tina e leydi ndi ko fati banggue gueɗe ɓamtare so wona ustare gueɗe to faggudu leydi ndi e wurde tan haalde ko fati ñamale cuuɗade haala ka ɓendata ɗiggata woppetake golle goɗɗe jahantake ɓe kolliti ɓe jonnani kadi ko fati nangle e ŋañalde kam e fawde ɗum e mbadidi rewani lawol eɗen gueɗe kala ɓe jaltini hen communiqué jaƴƴo no fewi kamɓe FDR ko fati banggue wonde nguuɗo hen laamu tumno ɓe joɗori ni eɗe gueɗe no wirteni kala ala hen kala ko rewi lawol no ɓe jirini hôpital Dalal Jam waɗi taɓala ɗimmal ɗum noon koye ndeɗo hittande ɗum ko caggal taɓal gadigal e nder nde hittande ñibde ƴiye taw kadi koye ɓandu no fewi ha jomum tigui wawa jogade ƴiye goɗɗe taw kadi ko ƴiyeɗe tigui mbawa lomtade ƴiye mum ɗe ganduɗa mbawan joɗade hen haydara ɗum noon holliti ɗum Fatou Samba Jogi Ndiaye ene wondi kadi docteur Seynabou Fall ɓe kolliti ɗeɗo hen gueɗe kala pewja ko ɗon to hôpital Dalal Jam tene kadi gueɗe ɗe kala ndewi lawol no foti wawde yarude ni hen kala jeeheten ka toon to Fidag noon woni Cissessa taw kadi ganduɗa ko toon to foire international de Dakar ɗen gandi udditi oɗo dimunna kala police nationale mo leydi Sénégal udditi toon bureau muɗum beele ɓatto suɓe beele ɓuura ɓattade wonande citoyen ɓe leydi ndi Sénégal wonande kay on jiɗɗo fewnude carte d'identité mum walla passeport muɗum ko ñalawma hande o 17 ndu lewru woni ko uddita toon ha 31 nduɗo hen lewru kala jiɗɗo fewnude carte mum d'identité ha e passeport mum kala so ari ha to foire bureau mabɓe nanɗon a waɗat déposé dossier ji maɗa potoɗa pewna ɗum noon ko yidde ɓattitinde ɓiɓɓe leydi ndi koye mabɓe taw kadi koye foire international kala hitande aɓe kewi wadde noon ngol lawol no watti lawol 33 ɓiwol lawol ko foire mo Dakar ina uddita toon to foire international de Dakar Liberté provisoire mo ganduɗa on accitaɗo e dow sarɗi ko jaydiyanke Soya Diagne mo ganduɗa accitama kono ɗo sani heddito toon to kaso to ɗo e balɗe 6 so tawi kay wonande procureur ala kala ko haali hen wawa accitede kanko woni gardiɗo siita Dakar 221 kanko no wo nanguiɗo ko haalde gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ndewani lawol walla ni ko ene ñiŋa wonande laamu ngu leydi Sénégal baroɗe teddugal koɓe mbiyata Lion de la Teranga hanki onon to galle lamorgo to hoorejo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye tottiɓe toon araray gendi leydi ndi jaɓɓi on drapeau noon ko Kalidou Koulibaly wonande capitaine mo équipe leydi Sénégal ne wonde Gana Gueye kamen équipe o kala kono kadi yogay terɗe gouvernement o mbawi tawtore toon kanko hoorejo leni o holliti jinmi tan ko yo gaddanam hoodere wonde eɗen gandi so tawi ene wi coupe lawol gotol ma ɗakkane hoodere taw koye mayo mo Sénégal walla mayo maɗa kono ɗum ko noon o sohli tan ko hoodere wonde yooɓe jaa tan gam addoyde kuɓeri ndi kamɓe ɓe poodi so haaji jomiraɗo nawataɓe toon ko leydi ndi Sénégal nawete toon kadi ko fettude futkoye ngela beele ɓe gartira ɗiɗo hen kuɓeri e nder leydi ndi Sénégal siftinde mon noon wonande kuɓeri Afrique hikka ndi fettata ko toon to leydi Maroc non fuɗɗoto ko ñalawma ɓaawo janggo woni aset paɗoɗo hen no so jomiraɗo haaji kono ɗum ko noon oɗo kikiɗe mo gonɗen toon to aéroport les Léopold Senghor ko toon Lion de la Teranga woni oɗo saaha mo gonɗen ngam waynodirde e ɓesguji leydi mum faade toon to Maroc heɓanade guel ɗo hen kawguel gonguel e joguirguel yuɓɓinede ñande ɓaawo janggo taw ko toon to leydi Maroc wonande Djoula Balabel en ko mbiyata marsa ambulant kamɓe joguiɗo taaboji mumen joguiɓe taabaji mumen woni taabe tan mumen enen bertonen jeeya itteteɓe kala saaha ɓe kolliti mette mabɓe mawɗe no fewi ɓe kolliti noon ñalawma aljuma janggo kamɓe kala ko ɓiɓe moɓodirde ɗum noon ko toon to Keur Massar gam hollirde mette mabɓe ko faade nguɗo laamu
hollite kay gila ngulamo ari ko ɓe riweteɓe tan kalɗo ɓe goni ala kala ɗo ɓe mbawi ñibde taw koye ñiɓalla timmugal no fewi jeheten ko ton to Kédougou ko tana musɗo waɗi toon sanga 2 heures jamma ɓen yiltoɓe kanŋe taw kadi koye nokku mbiɗa ɗo haran heera haran hayira ene tawe e nder diwan mo Kédougou waɗɗani saria ko toon ɗum waɗi wonande gendarme ɓe poste mo haran han mbawi yaade toon noon gam faaboyadeɓe hen jeegomo kam jaltinamani maayi heddiɓe noon jorti mumen ko gasde jiilawne jokkuno kono ɗo saaha min keɓani ko laaɓi so tawi ko jeegom ɓe tan walla ala won ko ɓeydi e ndeɗon limore toon to Thiés kene tolno 95 tonnes taw ko produit mo happum gasi guila e poɗɗe e médicament ji ɗeto men gasi kono ne kadi e gueɗe guuraɗe ñameteɗe kala kame simmeji bondiɗi hinde dorog kala ɗum woni ko duppa toon e tawtorede autorité ji ɗi leydi autorité ji taw kadi koto Thiés gam haɓade ɗeɗo henna gueɗe toon to Daara Djolof teska toon ko biftade sukaɓe oɗo saaha gonaɗo o ɗum noon ko sagataɓe jeeyo wonnoɓe oto mo hinde 4x4 weeruji ɓaleji ko ɓen biftino suka gorko mo duuɓi 16 on noon ko élève iwno ko école nde ɓe nanguiɓe kirɓimo yiddeme ɓe jiiɗi jonnudemo nder oɗon oto o sali ko gulali luukali mbatten fiidemo goɓɓe no fewi kame pette nde yimɓe noon jiiɗi nottade hen ko ɗon ɓe joole oto mo ɓe dogui ɓe gaari ɓe tawimo ɗon mo gañi o nawa ko toon to suudu safara ko ɗum ko noon suka gorko mo duuɓi 18 nottotoɗo Dame Sine jeeyaɗo toon to Barkeji ko toon tigui e galle mum wiya beele ene yiiɗi golle toon to Daara Djolof wi eeya yeehi toon noon to Daara Djolof ken on joni e jonte tati ha ɗo henna yiitaka caggal ɓe nawɓe ɓe namdi ko 150 ujunere beele ɓe ɗaccita jomum ko ɗe gueɗe goni teskaɓe e nder on diwana mo Daara Djolof jeheten ko toon to Mbour inde makko be Sar yummakko noon wiyete ko Marie Diouf kanko noon o yarata koye duuɓi 37 ko maçon ko kanko yooɓi fittandu nene makko ɗum ko caggal nde jinnaɗo debbo happimo guyka halis o holliti noon o nawani ɓe ɓooyi dugdude noon ko nden fitina naati hakkude mabɓe hocci laaɓi o waɗi e yumiraɗo ko ɗon noon on wasi fittanu mum caggal nde o daari e yeeso ɓen loskoɓe o holliti wonano annima ko yoɓade fittanu makko ɗum noon waɗi ko toon to Guéyen noon tawete koye nder diwala mo Mbour eɗen gandi ko fate wonande ardiɓe catal pharmaceutique mo leydi Sénégal wonande tan ɓe kollitino ARP ɓe kollitino wonande ARP ngal catal ɓe kollitino wonande oysine pewno kuusuji kame serviette aji génital ko rewɓe kutorto so tawi jalti julde woni softiceur oɗon usine ko fewnata ko wona hunde moƴƴude to banggue cellal ɓalli ha ganduɗa noon wonande laamu leydi Sénégal haadi wonande ɗum yeeyede kono ɗum ko kadi ɓe kolliti ɗum noon aɓe mbawi kay hutorade ɗum kono ɗum ko noon sami so holliti ɗum laaɓani yooɓe gaddanɓe ko ɓuuri labde e yaccade ko ɗum mbino ɗe gueɗe moƴƴani laaɓani dartina so mbi kadi yo jokku hutorede firti ko ala kala koɓe paami hen haydara jeheten ko toon to Galoya tawyen toon Siradio Diallo Nanka FM takkusana yoni ɗon ɗo Nanka FM ko taari ɗum kala gartaten koye toɓɓe kewɗe kay kalade taw koye Khalifa diine wuuro ngo ɗum noon ko fati e banggue wonande gila to banggue dewle ha e jenayse kala ma en ketto hen wonande musidɗo men Siradio Diallo toon to Nanka FM. caggal jondeji tati jooɗaɗi ngam yurnitade ko fate kiwuji wuuro ngo e gardugol hono imam ratib wuuro ngo ceerno Abdoul Goudous Dia o neeli taw ko délégation timmuɗo faade e maire e gardugol oɗon délégation hono Sérif Boun Oumar Sy e wondiɓe muɗum ngal ɗon nulal ɓe jettini ɗum tigui rigui ɗo e mairie mo Galoya caggal kay nde ɓe tawi ɗo hen hono joɗini ɗo monsieur le maire woni monsieur Guèye on holliti hen kay weltare muɗum no fewi e wiide nulal ngal ma yetto maire no hannirta ni ene artana en hen hono Sérif Boun Oumar Sy tigui rigui e oɗo ñalawma. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe Galoya on calminama on juurama on jettama on duwanama on ñagama kadi duwaw kalde mon o ko nelaɗo ceerno Abdoul Goudous imam ratib Galoya Sharif Boun Oumar Sy e yettinde ɗo e mairie he nelal ngal ceerno Abdoul neli min min gari min jettina ɗo
ɗe balɗe fof ene waɗateno batuji ko fewti e kewuji wuro ngo. Kewuji ɗi ko haaldama hen toɓɓe ma won 6 hawrama kadi ko haaldano hen hawra ko pop rendinama nawama to ceerno Abdoul Quddus imam ratib Galoya. O ƴeewi o toɓɓe ɗe o heɗima o weltima hen o waɗi hen duwaw. Caggal nde o waɗi hen duwaw haw o gasni o waɗi délégation ummotoɗo e yamirore makko ara ɗo e beeri. Sabu ceerno o wi so tawi hunde ne waɗe e wuro ɓe Allah arno wuro ɓe ko yo tintine. ɗum waɗi min gari ha ɗo hande haalande maire o e lomtiɗo mo ɗo henno o toɓɓe kawraɗe ɗe. Toɓɓe kawraɗe ɗe fof ene winda ha timmi. Ene wayno ko toɓɓere wotere hen tan ɓuuri mawnude toɓɓere ha feere dawgal. Toɓɓere dawgal ngal ene mofti toɓɓe kewɗe e nder muɗum ma won hakke toɓɓe 7 dana e nder toɓɓere wotere. Ko woni ko jiida hen tan ko toɓɓere wotere ha feere Janaysa. Enen mbi sabu dawgal adato ko e kumal. So kumal yawti raftata hen ko walima. So walima yawti raftata hen so Allah newni ko inde. E nder ɗeɗo geɗe tati ene waɗi cérémonie uji batteɗi e nder he. Ko ɗum ɗon fof kala ko waɗata nder he ko ɗum woni ko toɓɓe ɗe kaali ko ɓe kadi gila e dokke ha e fof ene haala ene hawra. ɗum so saha o so ruttama to ceerno Abdoul Quddus inchallah ko fof ma haale. Wuro ngo ni andi fof kono hatta kadi ma rutte ha toon haale ɓe paama kanko ceerno Abdoul o faama kadi wuro ngo kadi famne ko holno toɓɓe ɗe ndenirte holno ɗe jogirte. Ko toɓɓere seere nde wonde nde ko suudu jeeya koye dewgal, inde jeeya koye dewgal, hono nawde kaake walima jeeya koye dewgal, manan kumal yimɓe koota patoto galle kumanaɗo jeeya koye dewgal. Ɗe toɓɓe noon ne fof ene jogui hen ko haɗa. Ɗum noon ko haɗa ko ɗum yimɓeɓe kalante so Allah jaaɓi goto fof tongo hen. Ko heddi ko toɓɓere Janaysa. So neɗɗo o Allah waɗi ruttima yimɓeɓe yo tinno gadda ñande o ruttinde hono ballamo gadda bottaji o wasa wadde kanko hay hunde e galle makko on ñalawma tawata o ñalawma ɓerde makko welani omo sohli. ɗum ɗo so waɗama ma wallu cankoraɗo ma wallu yimɓeɓe kadi tawa tampinani bo kanko joomum hono alhaali o ko ɗeɗo toɓɓe gaddanoɗo. Ɗeɗo toɓɓe noon kanƴe fof no potiri mawɗe ɗe tan ko jeegom. Ko toɓɓere wotere nde noon nawi ko heewi. Ene jogii ko jogori waɗoyeede hono rende toɓɓe kaalaɗe ɗe sabu hunde fof so waɗama waɗata ko renata ɗum. Ɗum fof noon so yihama galle ceerno Abdoul Quddus inchallah ma ɗen toɓɓe laare hol fotoɓe rende ɗiɗo sarɗiji baɗaɗi haɗi ciineɗi mbasa bonnede. Enen fof eɗen ñaagui subhanahu wa taala nde hawtenten e peewal hawteten en e welare e weede muɗum mbawen rende toɓɓe kaalaɗe ɗe sabu ɗum ɗo ko nafoore wuro ngo, nafoore wuuro Galoya. Wona nafoore Samba wona Demba ko wuro ngo fof rendi foti hen goto fof jogo hen anniya moƴƴo jogo hono anniya moƴƴinde hono ceerno haaldirani en ni enen nanguiri hen ɗum noon goto fof wasa yiide hoore muɗum manam ko toñaɗo hay goto toñaka wuro ngo ko yo Allah rewnugo lawol yimɓeɓe peewa moƴƴina ko ɗum woni ko fandade ceerno Abdoul Quddus Dia ɗo e Galoya imam ratib. Ko min Sharif Bouna Sy yettinɗo ngal ɗo nelal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ko musidɗo moɗon Siraji Diallo Nanka FM Galoya ngam weltare TV ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Siraji Diallo Galoya Nanka FM Galoya golle ma jooɗi peewi koye yewtere toɓɓe 6 no wiiri kanko khalifa o ko fate banggue hakkude dewle kame Janaysa. So tawi ko Janaysa ko toɓɓere wote tan so won jaltuɗo aduna yimɓe kala yo gaddu bottaji jomumen gottoɗon muñita jomum. So tawi noon ko so tawi noon ko yangue ko toɓɓe 3 tan ɓuuri en mantinade ko ñande tan kumal nde e ñande yangue ngue e ñande inde ko heddi ko soomi nder mum ko kala ko ma wallodire ƴeewe nde tawno wonko watti hen ko heewi ne wonta lor kala ko wonti lor noon l'islam yiɗa ɗeɗon gueɗe. Siraji Diallo Nanka sen geewi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie Douane mo leydi Mauritanie taweteɓe toon to Hawdila Harbi pawi juuɗe mumen kene tolno e carburant jonɗo no fewi ma wonoy ujunnaje 5 e ma wonoy ujunnaje 5 piccala tama wonoy ujunnaje 5 piccala
nogase joya ma wonay ujunaje joyi pawde taw kadi ko fate bange wonande litre uji taw ko carburant dum non wonno koye camion ngaji citerne fano ko ton to hawdila garbi ko alda e yamirore douane mo leydi Mauritanie fawi juuɗe mena ɗum noon fano ko ton to leydi Mali ma wonay ujunaje 360 e capanɗe joyi litere ɗum noon ko carburant ko mbiyata essence ko ma wonoya te ujunere e 600 taw kadi ko litere ɗum ko diesel ɗum woni ko tetta e juuɗe mabɓe oɗo sanona ankenne jokki wona ngol tan goo woni ngol lawol ko fate carburant ne tette toon e kala saaha ene tette nde tawno teskede to leydi Mali to caɗele carburant ene teska toon no feewi taw koye dow oɗon sifa catal taw kadi ko disnodirtengal ko fate windere to banggue jangde jonde mabɓe e tawtorede wonande jagorɗo leydi Mauritanie mo jangde woni Houda Bintou Bahba on noon o tawtorama ɗum nden sifande wallidde jangde Mauritanie 17,53 million ko préje dollar ko fate jangde ha e jangde taw kadi ko ɓen doga molto en taweteɓe e nder leydi ndi Mauritanie bato jagorɗe gouvernement mo leydi Mauritanie holliti madarno fond mo ganduɗa taw kadi ko catal ngal ganduɗa ene wawa tigui wiyede ko catal heblo ngarɗugo to fanno immobiliére eɗen gueɗe nanduɗe hen kono firtude catal INAP FTP ngam lomtinde ɗon catal heblo ngarɗugo taw kadi koye fannu wonande jaaduɗo e jamanu taw koye dow oɗon sifa ko wona ɗum ko noon bato jagorɗe hanki o horejo leydi Mauritanie tawtorama ɗum kono kadi oɗo saaha heɓanade wonande yaade toon to wuuro wiyetego waɗani ngo ganduɗa ko wuuro hikka ngo taw kadi ko wuuro hikka yuɓɓinowo ko fate bangue wonande pine e ñeñe leydi ndi ɗum noon ko fate catal ta jour waɗi toon balle mawɗe no fewi ken tolnoy 57 tonnes gueɗe guura kamin wonde haalisaji woni ko dokkira toon taw koye 100 wonande famille ɓe ngala doole no fewi kanko hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Wuld Cheikh Al Ghazouani omo tijja toon taw kadi koye ñalɗi pine jogoɗi yuɓɓinede toon to wuuro waɗani ko toon to wuuro wiyetego Madiana waɗani taw kadi ganduɗa gueɗe kewɗe ma mbaw waɗede toon guilay kuura e ndiyam e gueɗe goɗɗe kala ha tenti kadi ko fare bangue yoga e safaruji e ko nandi e ɗeɗon gueɗe kala mouvement Iran catal daringal haɓade taw kadi ganduɗa ko fate bangue yolde haqqe innamade hanki o ɓe jiiɗino wadde moɓodiral mabɓe to place de la liberté gam hollirde mette mabɓe wi jaydengue biyeteɗo Hassan Wuld Moubarek o holliti kal moɓodiral noon wonno koye dow wiide kay wande biyeteɗo Youssouf Camara nde accitte kono Biram Dane fonno tawtorede kono police taw adima mabɓe e sokkorde koɓe jinno wadde ko ɓe keɓani wadde ngal ɗon baɗɗal to Zouayrat ken tolno e tonnuji joyya taw ko matériel uji tettaɗi guilay huuɗo bonka koye Sangara ha e produit ɗi happum gasi woni ko duppa taw duppi ɗum ko autorité ji ɗe Trésor duppi ɗum gam hollirde yeru no fewi oɗo saaha ha ɓaade ɗen gueɗe ko fate ɗiɗon fannuji kala muɗɗuma hitande hikkande noon wonande hajju leydi Mauritanie taw ko hajjiyankoɓe 2026 hitande ujunere e 450 feere ngo annabi o sallllahu alayhi wa sallam to banggue biyeji yaade Makkatul Mukarrama gam hajjoyde ustama no fewi e wiide jagoɗɗo diine o ko ustiyen ko ene heewi no fewi kono to banggue limore hajjiyankoɓe leydi Mauritanie nden limore suwa taw saktede ɗum ko caggal nandiral kesal bangal hakkude jagoɗo diine mo leydi Mauritanie kami jagoɗo hajju mo leydi Arabie Saoudite ñalawma juɓɓinanoɗo ko fate banggue haɓade mboros biyeteɗo sida ɗum noon yuɓɓinama toon to Adrar ene tawe toon to Adrar toon yuɓɓinano jagoɗɗo cellal ɓalli leydi ndi holliti teskama noon ko fate raaɓo taw ko yon fannune usti no fewi gaga hen kitale jawtuɗe ɗo e 2030 so tawi yaridani hen surtout ko ɓe mbawi gaynude oɗo hen ñawa e nder leydi ndi kala no woruno hanki o union nationale des étudiants
jangoɓe toon to tuɗal jaabi hattidingal noksoɗa hanki o ɓe moɓodiri ngam hollide mette maɓɓe ɓe ɗaɓɓiri laamu leydi Mauritanie noon ko walliddeɓe e gar bisuji kewɗi no fewi ko fate transport ya ngara hakkude université o faade wonande e galleji maɓɓe ɗum woni hanki o koɓe kolliri hen mette maɓɓe mawɗe no fewi sen giwi to leydi Mauritanie haɗa ɓe to leydi Mauritanie jeeheten ko ton to PK 7 garten koye takkusana ceerno Hamdou Rabbi Ndiaye taw yuɓɓini ɗuma wonde ko fedde Ansar Dina ne artena men hen wonde lay an jaydenke tawtorenoɗo oɗon ñalawma aset jewtuɗo e no ton to PK 7 taw koye gardugol ceerno Aboubacar Gaye da'ira Ansaruddin mo ceerno Boubacar Gaye yuɓɓini kolol nayaɓiwol takkusan ceerno Hamdou ɗo e PK 7 Nouakchott Mauritanie e gardagol ceerno Boubacar Gaye mbasitom tan ko yimɓeɓe toujours wayni yo mbaɗat ɗum kadi mbatta hen hakkillaji men so tawi a ummima leydi e leydi notitade ko faade l'islam ne moƴƴi mbatta hen hakkille ma daña hen ko foti naftem ɗum noon mbasitom tan ko yen mbattu hakkillaji koye men mbatten hakkillaji diini men mbatten hakkillaji mana e koddigal meɗen e leyɗele ɗe ko ganduɗa kalkene deñe meɗen ko ɗum woni ko ganduɗa gurdam kalkene adda ganduɗa dillere goɗɗinen ɗum koye meɗen inchallah toɓɓore yewtande toon ko nde julɓe ndentata gona gotum jiɗodira yewti ɗum ko Ibrahima Camara julɓe ko ni kaani waadude kaani ko jaggodirde kaani ko wallodirde kaani ko yiɗodirde kaani ko naftodirde ko ɗum woni tiitonde nde min mbaɗno e nder ɗiɗo ñalawmaji ceerno Hamdou Rabbi oɗo takkusan tawi leñol rendani so tawi leñol ngol janggani ngol alɗani ngol heedata ko caggal kono so leñol rendani saroto so sarima on saahaɓe dañata doole Abou Dieynaba porte parole gallo ƴetti konngol e ɓesgu ceerno Hamdou gardogol Mawla Idriss ceerno Hamdou Rabbi radiallahu anhu humpani leydi ndi fof himme makko e Allah ko liggani Allah yidde makko e nelaɗo e ko liggani nelaɗo almudagal makko e Cheikh Tidiane radiallahu anhu humpani hay goto almudagal makko e galle Alhaji Malick ha tengti e Serigne Ababacar Sy mo ganduɗa ko ono jottodiri mubasharatan Alhaji Ndiaye darde makko e leydi he tinnare makko e leydi kanko e sohlaji makko Hajja Mariam Ndiaye ɓeɗo darde mumen humpani hay goto Alhaji Boubou Gaye darde ma nde e yidde ma nde e himme ma o yo Allah yettinene muradu ma ceerno Seydou An e Abou Tall ina garta e gurdam ceerno Hamdou ɓe ƴetti ɗon golle moƴƴe ɓe mbaɗi ɗum laana pour ɓe mbawa taccirde oɗo aduna ɗum ɗon so wonko tingini ceerno Hamdou ko ɗam gurdam gurno ha aduna fof yiɗɗumen ɓuuri hawnade ceerno Hamdou yimi ɗo yarata ɗo kanko sa ari subaka tawi 4 heures garɗa jamma ma taw mbo ɗo mbo jooɗi to garɗa ko 5 heures taw mbo jooɗi dem anda nowri yelo kanko de o anda ceerno hore ere lelato kono noon so wattima taw mbo ɗon kono kala garɗa kama taw ceerno Boubacar Gaye ina arta e wasiyade yimɓeɓe nde nehata sukaɓeɓe ɓe gartata e diine wadde noon jinnaɓe amen ɓeyɗo wasiyadeɓe ɓe tinno e ɓesguji ɗi ɓesguji kañumen yo ɗofta jinnaɓeɓe beel maɓe keɓa woni nafoore hakkude ɓiɓɓe e jinnaɓe ɓe gayniri jondene noon innali Allah e mantude nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam Abdoullahi Zakaria an golle ma jooɗi peewi ha toon to PK 7 Nouakchott sen giwi to leydi Mauritanie woɗɗani Maroc wen peƴƴerde jangol ne ɗofti ɗum baade marmalle nes ene jippo toon wonande kay ɗe balɗe jeeyi sababu ruwa Mouhamed Siso holliti oɗo saaha kay ɓe gummini opération mawɗo no fewi taw koye ɗemgal jagorɗo gueɗe nder leydi kame jatiwla woni Abdel Laoufa Latifa on noon woni jagorɗo gueɗe nder leydi gam oɗo sa yurnitade wande gueɗe ɗe kala ha tenti noon ndiɗo kuɓeri Afrique jogordi fuɗɗat toon ñalawma ɓawo janggo nogas e goho ndu lewru siftinde mon tan ko ɓoyani ko toon to wuroytengo Safi eɗen gandi ko toɓoli kame keneli gari toon ha yooɓi toon pittali 37 neɗɗo bonni toon bonande hewde no fewi ha tente statuji e ko nandi e ɗeɗon gueɗe kala sifa muɗɗum to leydi Mali ɗe balɗe tati teska kadi ko caɗele carburant e nder Bamako e hoore mum yogay station ngaji ko motoje otoji ne mbaɗi tan fiili ranguji juɗɗi no fewi gam teskede kam ustinoma kono ɗo saaha gonaɗo yogay leede hewɓe kolliti hande kay duumi koyɗe caɗele hewɓe kam gaari gila otoji ha e motoji ɓe kolliti oɗo saaha ɓe eri tan ko laamu ngu nde ɓeydantaɓe sembe e doole
belde gede kala ɓura wawde gasde e nder leydi ndi ha tenti noon bamako ɗo ganduɗa ya ngara kala namdi ko fate banggue wonande essence walla gasoil e wiide jayde Mali 24 officier taw kadi ganduɗa ko joguinoɗo renseignement goto mo leydi France ko on tigui dossier ji mum nangganoɗo taw kadi koye sifa dillere leydi ndi ko dossier mum totta ceetala rewintoɓe tefore oɗon fannu kono ko fate jagorɗo gueɗe caggal leydi mo leydi France kame gouvernement mo leydi France haɗo hen waɗani hen taw hay communiqué goto ko fate oɗon a sifa isim taw ko sima mo mbiyata a jamande taweteɗo e nder cercle mo Bafulabe région de Kaya eɗen gandi wo yananoma go juillet 2025 taw kadi koye fiyande wannode toon to ñorodi Sahel ha fema toon to Khaya ha to Diboli kala o société noon isin wo holliti wonde faggudu makko ene yatiri caggal no fewi so tawi jokkiri dani hen ɓe liggotoɓe so ɓooyi hay yobdeɓe wontata ko caɗele mawɗe no fewi jeeyi sababu no ɓe kolliti maɓe gustoyi ken tolno temedde ɗiɗo e capanɗe temedde ɗiɗo e capanɗe jeeɗiɗo e goho neɗɗo gollotoɗo hen jogoɗo kay heɓoyde galleji men jooɗo ɓe noon kolliri ko caɗele mawde kay woni ko jogori jibi nan deɓe États-Unis de Amérique yowi leyɗele tati ha nayya ha leyɗele kewɗe ni e nder Afrique Mali Niger Burkina Faso ene hen jeeya Sierra Leone kono ne kadi hen jeeya kono leyɗele AES ɗe ɓuuri hen mantinade demude guddi ɗo e lewru fandu yaade États-Unis de Amérique ma wontu hunde sattude no fewi so wona tan taw ko ɓen joguiɓe passeport diplomatique taw ganduɗa ko yeehoɓe ne ɓeyda leydi ndi to banggue faggudu guila e jonɗeli ha e mission ngaji so jomum ari ne wawi yebde hôtel wooda ko heddi ne wawi ñamde toon wooda ko hetti taw wona immigré économique jeehowo lartode ko dañi ɓen kay demuɗe mumen guddama ha tiiɗi wonande États-Unis d'Amérique ha tenti noon leydi Mali Niger Burkina Faso Sierra Leone hay leyɗele goɗɗe kadi kono kadi Sénégal Mauritanie kala mum heedani en caggal to banggue ustugol dokkirgol visa taw kadi koye dow oɗon sifa paɗen ko toon to Guinée Conakry nogas jeetati lewru septembre 2009 eɗen gandi fitinaji gowɗi bannoɗi toon to Estade mo 28 septembre ha ganduɗa rewɓe heeɓe mbaɗa hen viol pittali kewɗi keddi hen yimɓe heeɓe majji hen ha o ñalawma hande jiitaka ala kala ko anda hen nden ñawore uddinɗone guila tan 2023 ha ganduɗa 2024 hewɓe mabɓe kay officier ji ñaawa hen ñawoje ne tawe e nder kasoji he won fedde ɗimmere noon ko hande o subaka ñawore mabɓe udditi toon to cour d'appel de Conakry ko fate oɗon dossier to leydi Guinée Conakry gouvernement mo leydi Guinée yaltini décret yowde kadi lawol ɗimmol landa sellu Dalen Diallo UFDG lebbi tati balɗe capanɗe jeenayyi kay so tawi kadi ɓe pewnitani gueɗe ngakkude landa mabɓe ga koko yowoyte kadi lebbi tati goɗɗi woniya lebbi jeegom siftinde moon landaji tati ɓurdi mawnude e nder leydi ndi ko kada tawtorede sumgoji o saaha wonɓe orgal sumgoji leydi ndi heɓontoɓe nogas e jeetati ndu lewru ɗin landaji tati noon ene hen wonande UFDG landa ka sellu Delen Diallo Sidia Touré e arc-en-ciel ka landa Alpha Condé ɗiɗo hen koko calana tawtorede ko fati e ɗiɗon sumgoji to leydi Côte d'Ivoire ko fate orgal sumgoji taw kadi ko sarɗi yankoji tijjaɗi nogas e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru fuɗɗima ngal orgal subaka hande o fuɗɗi e nder leydi ndi kala ɗum noon ko yontere tan gam himmirande wonande suɓoyade sarɗi yanko men ñande nogas e jeeɗiɗi lewru décembre so jomiraɗo haaji to Niger ken tolno e capanɗe jeenayi e joyo taw kadi ko joguitiɓe ko ɓen tigui elmina taw koye ballal laaɗi diwoje badɗe bomboji men laabi jeegom e nder leydi ndi taw koye koninkoɓe FDS ɓe kolliti ɓe teeɓima ken tolno e capanɗe joyi taw ko bandi capanɗe jeenayi joyi ɓe teɓɓiti pittali mumen ɓe jaltimen dingiral walde ɗum noon ko yiddadude e nden ka ekkisala e nder leyɗele mabɓe kala to Côte d'Ivoire keddoɗen toon dutorɗen to Côte d'Ivoire gartaten ko fate banggue wonande nandiral ko banggue haɓade guyka dabeje e nder leydi ndi ɗum noon ko teskede kay jomen nayyi ne gullito e kala saaha guykane tampiniɓe no fewi wonande ɓen aynaɓe tefankoɓe nayyi ne wonde doso en wañoɓe nden sifande noon waɗi ko yeeso laamu ngu e tawtorede
gardiɗo wonande aynaɓe woni sawadugo isaga ngam waddude jungo e jungo haɓade kala ko fati e banggue guyka jawdi e nder leydi ndi ha tenti noon lappi mabɓe kamɓe ɓe na aynaɓe ɓe hakkude men e remoɓe Burkina Faso wonande fréquence FM RFI eɗen gandi guila capitaine Ibrahima Tarware are lefol laamu gilden ko wayno RFI France 24 yogay médiaji koko jowa e nder leydi ndi fréquence nanguetenoɗo RFI wonno ko 94 piccel Ndiga FM woni tan 94.030 walla mbiyen 94.0 FM ko ɗon nangueteno kono ɗo sa on fréquence tottitama wande AES taw ko jayde leyɗele tati Mali Burkina Niger ko mbiyata dande lipta ko noon radio ngo wiyete oɗon sa RFI wasi oɗon fréquence ha laaɓi to Burkina Faso yettima toon hanki o nelaɓe Bola Tinubu Ahmed hoorejo leydi Nigéria ɓe nelaɓe ne hen jagoɗo affaire étrangère mo leydi ndi Youssouf Tougara e délégation ɓe dañi jododade capitaine Ibrahima Traoré ɓe kolliti ɓe gari ko ñagade yafuya ko laana mabɓe weeyi e weeji Burkina Faso ko alda e yamirore kono kadi ɓe gari ko ñagade yafuya a tan ka leydi Burkina Faso ko leydi hoddidi ko leydi cehilagal siftinde noon Burkina Faso gila kuddataji mbaɗi toon hakkude mabɓe e Nigéria wona hunde welde no fewi ko ala ɗum ko noon ɓe ñaguima yafuya ɓe kooti kono ala kala nandiral keɓal hen wonde ɓe nangaɓe ma mbaw ɗaccitede to Soudan guerre baɗɗo toon o guerre bonɗo jeeyi sababu ken tolno e ujunere neɗɗo warede guila tan avril faade ɗo hen wi catal daranigal haqqe innamade ngal loni ɗum waɗi koto wiyetego Zamzam taw koye kan wonde doga molto en woɗɗani Darfour no fewi Uganda wonti yeeso Éthiopie ne jeeyno e nder leyɗele Afrique ɓurɗe wawde remde cacao to banggue café kono ɗo saaha teskama Uganda arti yeeso Éthiopie ngam wawde remde café kame jeygo mum kala jaɓɓoɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodja ko fate kumpital men joolam jaɓeri mi salminima. en calmitima Sara Abdoulaye Sall en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayaw TV haɓri men ɓurtentude e joolam jaɓeri e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Frayse toon dey ñande talata 16 lewru bawte ujunere nogas e joyyi Emmanuel Macron hoorejo leydi ndi o yeehi toon to wuuro Marseille ngam wawde kadi hudde toon commissariat taw ko keso pul hollude maw jokku taw kadi ko darde lang ngam haɓade ɓen yeeyoɓe drogue ɗum noon o waɗi kadi o wiide wonde hayni taw kadi ko policier ji ɗi maw ɓeydu sembeji mum fodde temedde taw policier ji ɓeyde eko wonno ko ngam kay wawde kay ƴewde mate kay amo haaɓo oɗo drogue taw kadi ko kewɗo doole toon to leydi hono France haali toon to Marseille hande ko toon to leydi hono France gonɗen ene waɗi ɗo de ko jagorgal ko fatte e nderderi ene waɗi de kamɓe mbi wonde kono mbaɗi won mbaɗɓe toon taw ko piraté taw kadi kanko oɗo Laurent taw kadi ko Nunez o wawi kono bayyinde wonde kadi ɓe mbaɗi toon taw ko janggo ko fatte kono informatique ɗum noon ko hunde mawde no fewi wadde kay taw kadi ko grave no fewi wonde ma won kadi wone ɗen kadi fiche ji kewɗi hen taw kadi ko fiche ji ɗi gonɗa fondement ko confidentiel ɗum noon hay goto forade kadi yuna ɗum kono noon wawi kadi waɗe taw kadi ko extrait taw kadi ko e nder ɗiɗon taw kadi artukuji ko mbiya kon informatique ko waɗi memi taw koto jagordu ndu ma won kadi ko ɓuuri taw ko balɗe kewɗe no fewi no bayidiri taw koto gouvernement o wonno ko ñande alarba 17 lewru bawte ujunaje ɗiɗi e nogas e joyyi ɗum memi noon hen gorko jaggama hen taw yarata koye duuɓi nogas e ɗiɗi ɗum noon wawi hono jaggede hen o waɗama hen garde à vue e nder ndiɗon mbaadi taw kadi amo looyde o ƴeewe kay oɗo kay wono piratage baɗɗo taw kadi koye serveur wonande kay taw ko jagordu ndu ɗum noon no bayiniri taw ko procureur mo Paris ɗum noon biyete hono loro taw kadi ko Bexio ko kanko de bayi ɗum e nder bayinago makko leyɗele Sar ko ɗum ɗo de tonguɗen e joolam jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandogo ngam weltare Alassane Oumar Mbodji ngam weltare Ayaw TV golle ma jooɗi peewi no fewi ɗo yeeso alirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sara Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko Saydou Abouba ketki malaki jam yo jaam Allah hiranena